ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya habride Piindi TV ko salminde moon ha e juurade moon e weltanade moon e mantude moon to gonɗon e kala saaha e duune baba adama nde min Kalidou Diadji gorko Madina Diadji mi arti wattande moon émission moon Ganndal Thierno Mody ha Thierno ganduɗo ko arata kala ko iwata kono ko Thierno soyneyiɗe e yette e jabɓe hoto yewne Thierno saaha Thierno buzz Thierno actualité Thierno ganduɗo hunde foof ha Thierno cuusɗo haalde mo hay goto suusa haalde kono Thierno gonɗo e risque yaade prison saɗa haala mo ganduɗa hay goto suusa ɗum haalde kam koyngal ma nana prison nan ɗon ha ko salminde technicien ji men wonɓe ɗo ha e nder Piindi TV kamɓe foof kono en calmini ardiɓe galle ɓe waɗoɓe commentaire e waɗoɓe abonné e Piindi TV on jarama no fewi no fewi mi totta Thierno Mody Aidara taɗum nelaɗo wiyamo assalamu aleykum eyyi waleykum salam wa rahmatullah Kalidou mi salminima mi juurima hande kam enen mbaɗi kase quoi hay so tawi min ɓorni jasner an ɓorni malikano o ɓuuri tiidde hono ɓuuri aɗa andi sakka mbasin wonɗo sakka mbasin o furata sekota mi ɓorno tan ha mi haala ɗum foof on boye meɗɗo mo wiide Fouta Thierno Mody change tema mimum soot sa soodi tan mi change wallahi so neɗɗo neldima ɗo joni métre aji sappo jasner wimo ñoot hen grand boubou tan a change natta ɗiɗe o sakka gonga de mi salmini ɓiɓɓe fulɓe ɓe foof kala to ɓiɗɗo pullo woni jooɗi no ƴeewa Piindi TV min Thierno Mody Aidara tano nelaɗo mi salminima mi salmini ceerno men Sérif Matar Ba sponsor Ibnu Thierno Tidiane sponsor leader eyyi non ɗon ha Thierno est ce que aɗa andi an manam aɗa heewi fans uji rewɓe fans uji de Thierno ɗum koye plateau yimɓe ala Thierno annno wattese Thierno ɗum ko sawru faw ɗum da ala sawru noon heeɓa salaire no keɓirta salaire ɗum sawru noon heeɓira salaire oɗo mbino décor plateau hay sawru no ko décor asanan ana dawre kam momin meeɗa habde yomin kam hen min koɗi mino mam ko sehilam noon way momin yomin kam jaabu e ko mbimami ko aɗa andi aɗa heewi fansu rewɓe ɗa ɓe ganduɗa ko hurtinɓe mo eyyi Kalidou aduna kam sa woni hen wat feere tan yimɓe jinma wona te nayeɓe ɓuuri hen hewde noon ala probléme ha hen nayede baɗɗo barke kay no moƴƴi kay boni kay won nayede sular way nayeɓe kaldanɓe fof alhamdoulillahi rabbil alamin mawɓe waɗɓe barke holɗum woni nayede sular woni mawɓe ganduɗa ƴettot tan jaaha bistoron ha toni jurbito gona bandiji ɗum woni mawɗo sular suumaɓe so goni taniraɓe ko taniraɓe waɓe ƴettade ɗo gono te ɓe ndewat kala koɓe beela mbaɗat ɗum tawi Kalidou ay sangar aɗa wawi ɗum woppude duuɓi nogas nangue wuula mandila dose o woppatama dose sangar dose dilian jippota ana miiɗi hen medde Thierno sangar meeɗa fawade ko ɗum gandirɗa ɗum kam ganduɗo ala Thierno a meeɗa yerde sangar hay sinno ko goɓel tan meeɗa wobde sangar meeɗa yerde ko haaɗi walla ko way kono bois ayiyat ancien jarnoɗo sangar nangue so wuuli watta ruytuta mi pourtant ko mandi kadi wonno mi woppade dose kaldi jaro sangar yamba noon a meeɗa medde Allah yo Allah sur woɗɗina min kay Thierno a waɗani jeunesse jeunesse ko yamba jeunesse ko sangar konne kala mo simmaki yamba yarani sangar aɗa wawi yarde sangar walla cimmoɗa yamba walla jara gonɗo Fouta no wiyete bulfale eyyi walla jara bulfale min de bulfale koye wutte ganduɗo ɗum lati min kam mi ƴetta lati mbaɗa yara mi ƴetta lati mi fota wadde wutta mbaɗa yara miijaki ɗum mais on sa miiɗi ɗum hay sinno ko hipponde tan a yari hen seeɗa ganduɗa ko safata quoi Kalidou ay waɗɓe jeunesse ɓe pinɓe ɓe wonɓe réussir e aduna maɓe ɓe memani yamba memani sangar Kalidou neɗɗo reeno kala ko bonnat neɗɗo reeno ɗum a watta arrivé bonnan mbadima ko nda sa jogori sodde yamba 1400 a watta investir ɗum wayi serde a watta investir de cornet yamba ɓurɗo hen famde tan ko temedere jar 500 francs cornet ni tan foti sa coodi hen capantati woni a soodi uñaccati on ma yawmade on ma yaw fiide biri yawatani paquet cigarette kadi temedere e capannayyi paquet cigarette temedere e capannayyi waɗa kuɗi no foti nogas kuɗol fof gussa minute e ɓannuma gurnamma ala tonima bona ñiiƴama bona te Thierno ay joguiɓe worɓe simmotoɓe eɓe tampi wallahi manda sara nano to kaldiral mi ha jiya hen gorko bonɗo neeli koye nder suudu simmoto buuj to cukalel no leeli ha para jiiɗa aɗa fawata e debbo ma taw hunuko ma no luuɓi cigarette Kalidou neɗɗo kam sa yeehi haɗa simmo a suuɗani wa galle ma saɗel hoto simmoto e nder suudu ma nda debbo no jogui haqqe ma tawi cukalel ngel wawi ƴettude no wawi ƴettude asma hay debbo no wawi hen ƴettude asma wallahi te ani e cigarette a yani cimmotoɗo
mo ngurata on ɓuri on ɓurɗa bonnude feere makko on ɓuri wonde e danger no ko hokkiɗa ko curkiki noon ko kanko mottat ɗum anani saɗa simmo yawat isolé cimmoɗa ha ɓerde ma ɓo gussa balɗe ma gara jottoɗa yimɓe simmutoɓe pon ɓe kadi munnas nani munnas kam ɓuuri bonde munnas an kay munnas kalis neɗɗo kam ko jiɗɗa ko simmade ko a munnas mo woppani munnas kam woppani gooƴƴi ceerno en jeehi Fouta hande a wirtoto wuuro goto e nder Fouta jiya toon cuuron seeɗa tawa joom wuuro ngo walla joom galle o ko jogui e nayyi ɓuuri 64 kono mahata hen ñamata hen yarata hen so luumo yoni jagga kolcel yaha luumo yeeyoya jeeya tew cotta buna koota garta e guerte kecce waddu hen guerte kecce eyyi cotta guerte kecce garda an sa ñaami tew tawat ko mariage waɗi walla julde tawa ko joguiɗa e nayyi ko ɓuuri 30 millions sa wiyama uddit compte weevi walla orange mone mbiya jarade te sa yiiɗi neldoyde 5000 francs umoɗa wuuro ma jaaha duggere mbaɗa 3 heures de temps e lawol nelda toon ujunere mbatta 3 heures de temps garta te tawa sa joguinomo compte bu sappo tan joɓata e compte he manam ko tahi mi wiyani fulɓe foof noon mais ko tahi won hen fulɓe jaɓani finde ha joni e Khalid won jawdi mo gandanɗa kam wiyete ko holle haɗe Allah holluma jawdi tottuma ɗum ha paare hanma ɗum anda ɗum Allah no waɗa ɗum rokkuma ko gasata a wurata hen a ñamata hen woɓɓe kay kutorto a faami way Khalid ɗo mi tottuma anecdote goto babam wonno boom ko babam mi sutta boom ummi Fouta Khalid taski no heddi yontere addi camion ngaji ɗiɗi baali daral sottiba ɗo pour yeyde balɗi ñotti tan babam jippi tan faɗɗi ndeke ko heege heege nanguimo ɓe doni ɓe nayimo hôpital médecin wi fof ɓaggemo ɗon ɓe ɓaggimo ɗo wi holon yaade makko mawno wi mbaɗeni o yiya soode tew o soode tew o totti babam ñaami ha paari wi ko addi kam ɗo ɗum noon koye ƴiiɗam men woni a nani way Khalid won ko gandanɗa manam hay kalisoɓe jaɓata hen ñamde ɗum ñamde hande mi tottuma exemple goto ƴettu wuuro baɗo no Louga amiri yaade Louga galle jot tan woni toon ay Khalid Fouta hande wonnoɓe daroto wonnoɓe parano pour darade Fouta Sénégal wuuro faddata ɗo Fouta par ce que tawi ko jawdi eɗen jogui enen ɓuuri hewde jawdi bien vrai noon won fuɗɗiɓe mahde seeɗa ko won fuɗɗiɓe mi waɗa cité inde comme oɗo bambaɗo mawnum boy pullo on sa madina toroɓe ko pullo sa yeehi galle makko hakkude galle o terrasse joɗɗo nen toon daari to won fulɓe ganda kadi joni eɓe maha ɓe mbaɗa terrasse uji hay nayyi ɗi eɓe mahano ɗum toɓe goni ay Khalid jamanu civilisation jamanu mondialisation pucci men gonti auto ji joni sa ya Fouta woppa hen hakkille fulɓe hewɓe sa yi jeeyat naggue cooɗo ɗum moto ko tawi ɓe goppi saren babba sani leeli eɓe gandi joni yimɓe ne mbaɗa évoluer e partout noon joni yoɓe mah galleji mabɓe kala joguiɗo plus de 30 millions Khalid yeey 15 millions gara maha terrasse ma joɗɗo e Fouta joɗɗaɗo 15 millions keddiɗo tima hen way Khalid an jogoɗa 30 millions pina 8 heures ndewa hen gaynoya 8 heures subaka ndewa e 30 millions jogora bidon ma tan mbaɗa hen ndiyam heeɗo kalantuma gode ha 18 heures duttoɗa kadi kucca e 30 millions joni ha mande joni ɓiye goto jogoɗa baɗono kaaliɗo pinɗo famɗo fina ñalom goto tan wujja hen nayyi ɗiɗi walla tati yeeɗanno an noon joɗɗa ɗa gototono warma aɗa mi harminimo o yo ma Allah ñaaw hakkude men to Allah ñaawata haydara Allah ñaawata wallahi ali gogo nda ko ponnoɗa wadde a waɗani o wanni hoore makko wallahi wonko ganda Allah ñaawata ɗum de eyi Khalid ay ligganade Allah tan woni gonga wallahi ndeysan Allah sa ligganima ɗum ɓuuɓri o yomma jamma isa naati Touba cikatawa Dakar gonɗa e leppari Touba machallah juma Touba o no famdi juma mo jiyata baɗɗo surtout Afrique bo Afrique fof masalikul jinano kam haalaka Allah rokkimo ɗum toon kam waɗan somi yeehi to mo wujji oruji seeɗa ko manam ko liggoniɗo Allah Khalid ay ligganade Allah ko baltengse tan e miir sa fi tan artate ma gurnam ma artate ma hay sa maayi hay tanira ma guure barke ɗen noon Khalid Sëñ Touba ko wanni ko diine l'islam weeɓani anani
bamma wawa ɗum bamma wawa ɗum ko muñi ko babam wawa ɗum Kalidou nannaɗo e boulangerie iteɗa Touba naweɗa Gabon duuɓi jeeɗiɗi a yiyani ɓesguma aɗa halke dañande foof aɗa yiiɗa wareede yimminenuki te Kalidou armi haalama hunde e Gabon makko ka anda Gabon makko tubakoɓe no tottannomo kalis way Allah e makko ande tubakoɓe no mbayi wonde hefereɓe o ñamata kalis o so totama kalis to weddoto kalis o hande trésor Gabon ko toon woni ay dokke Allah Sëñ Touba Allah koko rokki ɗum min noon ɓuuri kam welde Sëñ Touba ko woni ko haalpulaar gollere naajo mbaɗanni kam il faut tan potta toon ala gollere o jeeya yumma koye gollere naajo ɗum ka heggoto weddade ko haalpulaar ɗum kam min jaabi Amadou Ba kay ko haalpulaar ko haalpulaar yen tinno e koye men ganda enen Allah koko jingani men enen leñol pulaar teɓe ganda maggal wona murit tan jeeyi ɗum walla jolfo maggal enen fof jeeyi ɗum enen fulɓe goni pee walla enen goni enen haalpulaar Fouta ne foti wadde safaruji waɗa safar wallahi pullo fo hirsa ngaari wallahi mbaɗen safar waɗa célébéré hollira ɗum ɗo ko victoire pullo wallahi no yoodi quoi hoto goppiɗen ɗum e woɓɓe hande ko fuɗɗi Wourossogui tan ha bakket kala to birtida tan hande safaruji mbaɗa ga kata Touba ɓe mbaɗa nayyi ɓe mbaɗa bey soɓe mbi ko keɓe mbiya ɓe mbaɗata kamɓene safar ɗum ne weeli e mbaɗa safar tan adda jaam e wuuro te ko gollere naajo ayi jibindo oɗo Mam Diarra Bousso jibindo Mam Diarra Bousso e jibindo tanam kadiat fofan Allahu akbar Allahu akbar kamɓe jiiɗi baba goto kadiat fofana tane eyyi jibindo ɗum e jibindo Mam Diarra Bousso jiiɗi babiraɗo goto Kalidou matanda min sanani demo ko tokaram tan ceerno timmo jewde ko jiɗɗa wi la ilaha illallah min so mi yehi to mi ƴettata hadde ñande jami Touba mi ƴetta haddaya wona jiiɗa Serigne Touba kadi wona kan haalde way ko sam wona kan haalde mboɗa andi kono poɗonnoɗa guilanano ko fof mboɗa andi haala ka wonto fayi eyyi ko victoire diine l'islam noon Kalidou ko ñalawma diine l'islam a faami ayi hunde noon so waɗi a tawa toon bonnoɓe tawa fewdoɓe hay Touba sa yeehi wonɓe ganduɗa nen ciŋi tan e kamil alquran surtout isbu tari haji eɓe juula eɓe koora aɗa min gañan min mbiya Touba général ɓe moƴƴani ɗum min mi yiɗa ɗum neɗɗo kala to jaaɗa no waɗi moƴƴuɓe no waɗi bonɓe hande kala ko pewdum foof an bonnat saabu a wallanimi yoɓe mballu makki nda hande effort aji o waɗat ɗi nda sous raison ji gussani te kadi bitikaji jaɓa ustude ha par ce que ustu so yimɓe gussi ɓe mbiyata kamɓe eɓe jogui stock ɓe jeeyat ɗum ha para te so yimɓe ɓeydi ɓe mbiyata komi joguiɗo stock kamɓe ɓe ɓeyde direct ɗum ko laawa sénégalais ji fof yo mbanno mbanmini min kam piiɗo téléphone am kirete ha waɗi bip mi natate bitik mi wima yeyam kaƴa sa ɓeydi mi nodda numéro police o walla numéro vert o mi noddat ɓe mi wiya bitik legalam ustani hayso tawi ko bujjoy woto yaw ɗum woto wi bujjoy jarani moɗo nodda hen Kalidou bujjoy kilo fo so usama bujjoy poɗɗa sodde kilo sappo kono foti ton noon ko kalis hoto ɓe jaw ɗum a faami yo ɓeydu ustude so dañi moyen yo ɓeydu ustude te sa ƴeewi sous région Gambie en Mali en ha joni no Sénégal muusiri noon toon muusiri a faami so usti guuraka yo wot ve e dawol sukaɓeɓe keedi Kalidou surtout jeune o sukaɓe liggaki nda oɗo saaha e yimɓe mbaɗi influencé jeune uji te hande makki kala ko wawi dañde wona nayeɓe dokkat ɗum ko sukaɓe dokkat ɗum yo woppu haqqille sukaɓe ko mbiyata influence manam somi faami ko jiɗɗa haalde ko joni jeune uji ɓuuri wonande ko Ousmane Sonko yetta hen tan eyyi nda aɗan ko holɗum nda Kalidou an hande mi tawete an hay temdere ala e poche ma mi ara mi jooɗo sérema mbaɗa wima won gonɗo e Macky Sall nen jogui 94 milliards men anani wonɓe gandanɗa wahandeji kalis jogui galleji mabɓe manda anani kam manda hande jiiya ministre joɓeteɗo 3 millions walla 4 millions 2 mois jiyamo dogno auto jaro 80 millions manam ko communication mo mbaɗe sukaɓeɓe mo mbaɗe sukaɓeɓe te kadi sukaɓeɓe ɗum kadi jiyata e ɓeɓe mbiyata ɓe ko gonga sukaɓe so puttini hen guite mbiyata ko gonga nda hande min wondata e Kalidou min mbaɗandi Kalidou ɗo e 2007 ko Kalidou wonno e dow mum hande Kalidou wirto kam e auto 80 millions taw koye politique woni taw koye politique te auto on ɗo wona auto ko jogui hen oto jogui hen ko tati walla nayyi taw woni koye nder gouvernement woni koye nder gouvernement o joni ko cukalel ngel waɗata hakkille makko ɓe ñamat kalis men taw cukalel ngel so fini ay temedere mum soodi testare ala hay bujjoy ala
anani kaalid ñalla ɗo minebar ni nga jon gilene ngara ko mbimami coyden maçon em ɗo gaz ko mbima mbimi hande ɗo neɗɗo maayo ɗo ça pari ala ko totteɗa sona temed jeegom kaalid 8 heures de temps liggoɗa ɗum ala ko dañta sona 3000 taw koye maçon dawɗa taw koye maçon hay usine aji kewɗi nan ɗo sa dawi sa jippima 3000 3800 ɗum dañata te ko 8 heures de temps dawata e testare ma bottare ma hirane ma passement te tawi won wuuro mo gummiɗa garda Dakar ko hen ƴettata suudu ay ɗum noon yo makki woppo hen haqqille manam yimɓeɓe liggoto wonɓe ganduɗa ɓe ngala liggey liggotoɓeɓe kadi ngala haydara liggotoɓe ɓuuri wasde boom aɗani ko tawi mbimami noon nda kaali hande sa fini a jooɗima ma yimɓe gandu kaali ɗo jooɗima liggaki wawi min ceerumo ñande pinmi fof mi wakko sakkoselam mi yaaha won jooɗiɗo to ganda ala haydara mi ara wiya ceerumode walla mi dépasse sikka mo jogui te Allah no andi mi ala yo makki wat ve e sukaɓeɓe hande kala ko wawi dañde e Sénégal ko jeunesse o wawi mo ɗum rokkude wona politicien mawɗo wona haydara yo wat ve e sukaɓe est ce que kadi taariɓe Macky Sall ɓe est ce que eɓe balli Macky par ce que sa ƴeewi Macky yimɓe ne mbawi ɗo omo jogui vision omo adda miijoji omo etto mais est ce que kadi taariɓe ɓe fotɓe wallude ɓe est ce que eɓe balla feccere nde fof ballani min kam dova mi wadda défi kamɓe foof won walloɓe ɗum wawi wonɓe gandanɗa feccere feccitande ballani ɗum nda hande mi tottuma exemple a wonat pouvoir parti au pouvoir wa wuuro ma an base ma ɓuura anja Macky ko saabi ɗum noon a waɗani wuuro ngo haydara koye leader he quoi koye leader o a nafani wa wuuro mon haydara ɓe jetma tan période élection e janaysi ko kalanmi ko haɗa ɓe arde wuuro mabɓe tan taw neɗɗo maayi toon kaalid yo Allah suranama ara toon ɓe gara jaale kaalidu wallude jeunesse wona mi tawa kaalidu jotta mi itta 100 000 mi totta kaalidu yam fewndu ko gandanɗa jeunesse o no mbawi hen liggade no jiito koye mabɓe te temps 8 heures de temps o Macky Sall yo ustu ɗum te kadi ceerno wonko jinnomi haalde rapidement won administratif Sénégal hewno wiyede ko 8 heures fuɗɗete 13 heures yimɓe ƴetta pause 15 heures ɓe garta 16 heures walla 17 heures ɓe jippima hande yiɗat kayde e Sénégal ko ɓuuri webde tan hay sinno ko extrait de naissance hande sa yiɗi ɗum e Sénégal mairie ko bone kalid ay ɗum ɗon meeɗino ɗum ɗo haalde mbimi Macky yo fewndu ASP uji gandanɗa koye bureau ji ɓe natat saaha kalid a yahate bureau aɗa haalde secrétaire walla aɗa haalde directeur vocal eɓe touré vocal mabɓe ɓe ngala boom tama sa woni debbo directeur watte recevoir vite taw ko kaalidu no wawi toon ñallude ɓe puɗɗota ko law ponnoɗo arde 8 heures 9 heures naggam arata naata wona e haccitade wona e range 10 heures fuɗɗo midi e naggam yaha pause yaha pause 1 heure jippo heure jippol kam ko mbaɗi ɗum ko respecté ɓe mbaɗa noon respecté heure dawol a faami te kaalidu leydi wawa yaade sona ardi men ɓe liggo hande wonɓe dowɓe so pawi ɗum e lawol kala ardo fawa ɗum e lawol anani kaalidu gona e galle aɗa liggo yimɓe ganda ligguey ma no waɗi fayida kalantama ɗum haasidagal nen ara haasidagal ko partout ɓe jaafo mais hay ceernagal ni waɗi no waɗi haasidagal hande a yiyat ceerno mo gandanɗa kala mo duwoni Allah jaɓat an kala mo duwanɗa Allah jaɓata mbiya o anda haydara haasidagal nen naata neɗɗo jaɓan ɗum ko Allah rokkimo ko ay mawɓe men iran ko ɗum ko manam ko toon ɓe dadiri men anani Alhaji Malik jaɓan Seigne Touba ko Allah rokki ɗum ko Seigne Touba jaɓani Alhaji Malik ko Allah rokki ɗum ko Baye Niass Allah ko Allah rokki ɗum ko Seigne Fallu en jaɓani ɗum Alhaji Mamadou Seydou ko rokka ko Fuutankoɓe jaɓani ɗum mi wayrino ƴettude namde mais ɓe mbaɗi commentaire ɓe mbi yomi yawtina namde maɓɓe won debbo goto namdiɗo o wi kalda e joom galle makko o watta ñantade par ce que joom galle makko non min hay min nekkimi question jagui kam gueɗeɗe mais mboɗa andi ko namdi ko o wi kalɗa e joom galle makko watta ñantade par ce que joom galle makko ñantata ko te joom galle makko ko fansement ko jeewowo émission Ganndal Thierno Mody omo andi sa haali he hayso andani ko kanko mo yiitu hen hoore makko mbiyata hen ayi Kalid ayi hunde fof ƴeewi ɗum hoorema question ni jalni noon no jalni wawi ko haali ko gonga an miijo tan joddoɗa e sehilama an gorko joom suudu ma wirto ɓorno ko yooɗi ɓuura parfum waɗa tawi bas jasner moƴƴo yaha soodoya wargue sukar ara jooɗo tan wadde hen jaleɗe ɓerde ma ɓuuɓat wadde hen jaleɗe taw tumminaki aɗa andi kadi debbo so ñantimo tummini yoɗata anne ay no ɓerde ma ɓuuɓiranna anne kankedi noon o way Kalid a wirtoto fasiraɓe makko e beddaji
heure liggéey ko liggéey waaye sa jippima looto ɓorna tekke labde kaaliɗo waɗa saha kadi jippoɗa walla hoɓɓe makko ngara kam bo tawa ɗon gorko o no ñanti tawa gorko no ñanti kaaliɗo walla oɗon nandidi cumci sa dawani wat correct ɓorno ko laaɓi joɗɗa e galle o pemboɗa kadi pemboɗa fewda waare ma nde ay kaaliɗo way ayi saha won rewɓe ganduɗa ko mbiyanmi ko tan eɓe guura souffrance uji ay toppito hoore ma ay debbo ma no toppitirto hoore mum aɗa welto kanko noon yiiɗi mbawa soda diwodoraji pour nafki kadi foof ceerno wonno kalden gonga noon ceerno saha aɗa yiya mo ganduɗa jippoto ligguey ɓuftako noon lelirto e dow leeso so ɓorti paɗe tan so ɓorti paɗe bon paɗe ma jaltane suudu dak camembert taw debbo ni waɗanma darab danejo gara puka hen koyɗe ma bonna darab fof ɗum tawi yonde to jiya debbo liira darapaji wuupa tan manam yurmede kadi ala ɗon anna zafatu minal iman laaɓal koko jeeya e diine l'islam kaaliɗo Ganndal yalti est ce que anda diine l'islam Allah yiiɗa salte diine l'islam yiiɗa salte kaaliɗo yiiɗi ko laaɓal sinno ko salte wonno minen enen jaaɗo ha waɗi lati mayɓe aɗan on kay no yiiɗi laaɓal ko waɗi lati mayɓe guilayi ha mayɓe watti waɗede lati an guurɗo kam waɗa lati annene won message gonɗo hen won message gonɗo hen a yiyat gorko wima bo min affaire wujade en affaire rewɓe en parfum ngaji affaire rewɓe ɗum noon ko affaire rewɓe non mi lenaji affaire rewɓe kala mo jiiɗa koyɗe no mbaɗi peeji excellence no heeƴi hen walla kirda anani ɗum noon ay neɗɗo kaaliɗo sa yiiɗi neɗɗo mbaɗɗa respecté an avant tout d'abord itto wadde respecté ko dañƴa e ko mbasɗa kam laaɓal jeeyaka e ngaalu non laaɓal kam ko laaɓal tan jeyaka siwo ndiyam kam buttati boma heɓat siwo ndiyam mbo joguino koddijo goto kaaliɗo ko gorko ay so foti janggoye o wuppat wutte makko o liira o wuppat ha minuit o wuppa o liira o looto o lelo so fini taw sojji o ɓufto o ɓorno ɗum pourtant no laaɓi hay goto yawaki ɗum omo laaɓi manam laaɓal jeeyaka e cumci kesi jeeyaka te yo laaɓ tan saha kaalide no wirtama mbiya kaalide o wutta tan loggat way wutta o heure mo jiiɗa fo taw no laaɓi te kadi taw neɗɗo o kadi ni laaɓi no waɗi correcte laaɓal wona e wutte wona e naggam sanggam kaalide neɗɗo civiliside mom manam ko ay kaalide diine l'islam yiiɗa salte wala te no yooɗi kadi ceerno debbo ma dimension ñantoɗa o ñanto joni calminoyo ni makko walla sehilama walla jaanoy ɗon kam jehon restaurant madame promenade ko tawi kadi worɓe ɓe nawata rewɓe mabɓe ɓe restaurant ceerno ɗum kadi ni jeere haalde de kala jaaɗo restaurant ko guel ma nawɗa restaurant guel kam eɓe coftani ɗum guel ñamat hamburger guel ñamat pizza guel ñamat saucisson way debbo mburay akara mburay ton mburay ndambe mburay petit pot ɗum ɓe mbawi rew makko walla wulnin maaro ko te min kaaliɗo min ko jahan mi yaha hayto mbaɗa sornoya ɗum goɗɗo mo gandanɗa mi retan ɗum gandanɗa sam fayi ɗum junggam tan no harmeyam mo gandanɗa ɗum sam fayi makko junggo Allah bindana kam baraji kaaliɗo on toppittomi noon kalɗe gon so foof ko gotum tan ko ndesnami jawdimo ndesnami en jawdi mo ganduɗa min jeeyi kaaliɗo yaha hayto wona gotum so wona kumpa tan mo jogoto e debbo te debbo ko debbo tan fof ko gotum fof ko gotum kaaliɗo jawdi ma sa toppitima ɗum tan feewal debbo so boni ko an boni a toppitaki wallahi haali gonga sa toppiti o mo ndewɗa debbo ma fat ɗum fof te o mo ndewɗa peut-être a andama tan haade somo ara o ñantoto o fiye jean o waɗa ga aɗa joni kuusuji esique basique ɗi ɓe ɓeydirta asuji eyyi ɓe mbaɗɗa eyyi bultufaji mabɓe ɗi bultu fo walla ɓorno kiwsaruji ganduɗa fof ko éponge fof ko éponge sa yi cika machallah sa hooti aɗa haaɓa hen e debbo ma taw omo kaɓata e debbo ma kala nde ɓurti ha jiiɗamo ko maara deyta saha jiiya debbo gorko jagga debbo ma mbaɗa ɗum minimisé ndewa neɗɗo mo gandanɗa an no lamma walla mo newɗa o ɓom kanko e hoore makko andat o mbo woppi gallewde ɓuuri kam fuuf darde doole fof wallahi ndeysan to ɓuuri de jungo alaji amen no waɗi cote quoi ɗum waɗi probléme mais ko weli hen nanniteji tan jeebata émission paam aɗa andi min kam caggal mbaɗa heewi almuɓe nanditeji ɓe gona nandite ɓe gona nandite mi haalat haalaɓe nanditeji noon koye kotuji tan yoɓe paama tan combano wi 3 minutes heddi heure o no yawi ceerno est ce que mbattata o 2 heures de temps ala ne wondata émérite ko kalnomi ko émission oyo to mi yiiɗa wondude émérite kaaliɗo nan ɗon waɗi uddiren galɗo namno ceerno won sehilam goto gonɗo France o wi kanko ko jahnimo e hoore makko o wi kanko kala to jooɗi o siftorata ko mayde hakkille makko mayde tan wonata hen somo ñaama somo dawa manam mayde iwata e hakkille makko manam o yara ha woyno hande o foti mayde o wi est ce que ɗum ko jam kaaliɗo
onde mi yiyan ɗum way sa yii ɗum jiya neɗɗo kulɗo wadde bonande watta bonande par exemple kaaliɗo an est ce que aɗa andi juulɗo a fota finde ñalom te ñal hakkille ma wona ene mayde ko gandanɗa sono ara waynotako no wayni kalis bettere tan matinani joɗɗa tan ha riya ara ha téléphone ma waɗa ho kalis anda to kalis o iwri noon mayde wayi ay hakkille ma noon sono wona e mayde kaaliɗo anda juulɗo a fota finde ñalawma hakkille ma wonani e mayde kaaliɗo ɗum holɗum waɗata ceerno manam so hakkille ma ne ara e mayde ñande foof a ñohata a watta zina a fenata a ñamata jawdi jirim a watta ko boni kaaliɗo te ma yurmo ndam ma andu te kadi ma yaafo a yaafoto a yurmoto a yaafoto a faami kala toñoma bo mbiya mi yaafimama wallahi haali ko ceerno kaaliɗo ay neɗɗo sa yiiɗi ay gaño a tawta ɗum manam kaaliɗo yiiɗa kam min tawta kaaliɗo kettan pota kaaliɗo yiiɗa kam yaaf moom kanko andi ko tawi yiiɗa kam way min mi jogonaki mo hay goto bonande chaque jour mbaɗa ñagono kaaliɗo yo wone jaam souvent ɗum wonata hakkillam wonata koye mayde kaaliɗo won haddis goto nelaɗo ko ɓiɗo yo yimɓe jahate guenale no juuroma e ɓe message pour holɗum hakkillaji mabɓe no gona e mayde an sa hande sa naate guenale jiiɗa noɓe lappori an lamma ɓoye juuɗe ɗo garta lappoɗa yimɓe foof tan woto wiyam an elle mi exemple no affaire mayde a wiyata yimɓe foof eyyi hakkille ma ruttinɗum e Allah ay on ɗon wona rafi wona haydara ɗum noon ko neɗɗo Allah ɗum noon kala mbo Allah yiiɗi Allah fo waɗe message yimɓe ɓe yoɓe goppat hakkille mabɓe e mayde surtout mo ndewon kon andi 18 ans 20 ans yoɓe goppat hakkille mabɓe e mayde ay goto cukalel joni nomi yi yummakko no boyna yummakko ƴetti leɗɗe mawɗe nanni ƴetti leɗɗe tokose ha paari fayi dow mum huuɓ tan cukalel ngel ummi yeehi salligoyi dari no juula cukalel ngel natti wadde bonande yummiraɗo o yeehi ha faye ɓiyi noddi ɗum wi ɗum an kam de balɗe mi yiyete an joni aɗa juula naggam sangam o wi min de nene guilaɗo boyno ɗo ñen hen wonko ara e hakkillam o wi dakam jiiɗi nanɗa leɗɗe tokos mawɗe ha paari ƴeɗɗa tokos ɗe pawɗa ɗum boynirɗa ɗum hakkillam ari est ce que laakara Allah ƴettata minen sukaɓe boynira men jaygol ay on ɗon to ruttitire Allah kaaliɗo ay neɗɗo sa yeehi ha yejjiti koma sa renata ma e ko jeygol fa mbiyata kadi ndewon kon sukolon ndewon kon yoɓe juulat ceerno yoɓe ndew din kaaliɗo juulat rewɓe ɓe heewɓe juulata ceerno yoɓe juulat kaaliɗo joom gande wonɓe ganduɗa mbi jeygol rewɓe ɓuuri toon heewde non ɗon émission te debbo ɓuuri ɓallade aljanna kaali walla en gartat debbo no ɓalli aljanna ko jolfuɓe mbiya tegol fof sa baram émission man Ganndal Thierno Mody Aidara tarum nelaɗo en calmini wonnoɓe caméra manuji ɗi kamɓe foof très prochainement en gartat ɗo hande hayko Thierno Mody fonno salminde ko en jaafoɗomo tan ala très prochainement inchallah